بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: وعن حكيم بن حزام رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اليد العليا خير من اليد السفلى، وابدأ بمن تعول، وخير الصدقة ما كان عن ظهر غنى، ومن يستعفف يعفه الله، ومن يستغن يغنه الله. متفق عليه. وهذا لفظ البخاري، ولفظ مسلم أخصر. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo ma, ɗo towɗo, seniɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O mo nuli e meɗen sabu yurmende, yo juulu e sahaaba ɓen fof. O juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina. Allahumma amin. Wallifiiɗo on, yo Allah yurmin en, yurmina mo. Himo, haa jooni himo addande en ɗi maakuuji Nelaaɗo, ɗi woni e maakande en fii rerɗingol en yondinaare e ɓurnagol jaasingol hoore muɗum, jaasinira hoore mum toragol, ma waɗugol piiji jaasuɗi telen ka ɗaɓɓere. E hakinɗinnagol ka nguure, hara feƴƴintinnaali haa, jaasinaali kadi haa. Oɗo hadis ko kanko watti hadisaaji 526. Fede sifa makko attinoke dow, kono konngol ɗin no serti seeɗa. Hadis 523 on, e oɗo fof ko Hakim ibn Hizam woni ko fillii mo. Konngol attingol ngol ɗo no e oya hadis arano. Ko yeeso ton, jumlaaji wonɗi yeeso ton ɗin alaa e hadis arano on, ko ɗum wasi o fillitii mo ɗo. Oɗo Hakim ibn Hizam o wi'i, radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qal, wonde Nulaaɗo Allah on maaki, al yadul ulya, junngo wontirngo dow ngon, junngo ɓurngo toowde ngon, khayrun, ɓuri moƴƴude, mina sufla, edi wonngo ley ngol, ɓurngo lesɗude ngol. Ɗum ɗo ariino ɓaawo. O wiino to, kalladhi ya'kulu wa la yashba, wal yadul ulya khayrun min al yadi sufla. Junngo wonngo dow ngon, ko ngon woni jonnoowo ngon, okkoowo ngon. Ko ngo ɗo ɓuri moƴƴude. Okkoowo on ɓuri moƴƴude okketeeɗo on. Ko kanko ɓuri nafude. Laaɗo maaki ko ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen fof, ko ɓurɗo ɓe nafude on. Dan wonɗo okkude on wiɗo ihi, ko oɗo ɓuri nafude e ɗi wiɗo awa alibarka. Kono ɓe fof hiɓe moƴƴi. Si tawi ɓe fof ko ɓe julɓe, ɓe fof ko Allahu yamiri kon hiɓe waɗde. Kono si tawi piiji moƴƴuɗi ari, si ɗi hiɓɓindirama, taway toon no woodi ko ɓuri kadi. Ko heewi kon haray no ɓurondiri toon. O wi ɗo, "Wabda biman ta'ulu." Ko ɗo, sabu ɗum ɗo o fillitori hadis on. Si kon beru haa ɗo nun, "Al yadul ulya khayrun min al yadi sufla," o addatano mo ɓay o ari no ɓaawo. On jumla ɗo no woodi ɓaawo. Kono ko woni yeeso ɗo kon, alaa e oya hadis ɓaawo. O wi, "Wabda," fuɗɗor ka dépensugol, ka okkitirgol, "biman ta'ulu," ɓen ɓe ɓeynuɗaa. Fuɗɗor ɓeynguure ma nden taw. Ka okkorgol, ka nafugol, fuɗɗor ɓen ɗon. Ɗo si tawi ko sadakaaji, sadakaaji ɗin tun harana zakka. Naam, on tigi fuɗɗorgol ka ɓeynguure muɗum, fuɗɗora ka siɓɓe mum, fuɗɗora ka enɗam muɗum, ko ɗum ɓuri moƴƴude e ɗi accugol ɓen ɗon ɗon. Hiɓe ɗamini, hiɓe ndaara, hiɓe mbelƴindo, hiɓe faala, yawtina ɓen ɗon naɓoya jonna woɓɓe goo. Ɓen ɓe kaari ko ɗowdi duɓɓe. Poro. Menen ɓattiiɓe ɓen ɗo, Ta on sikku ɗo, ko mari kon fof menen hay fus. Menen men annda nafoore ko o mari jawdi. Haray moƴƴa, bonna e innde on tigi nden. Kadi si on tigi okkori enɗam mum ɗam, o heɓay baraaji sadaka on, o heɓa baraaji kadi ko o jokki enɗam makko ɗam kon. Amma si ko zakka on, ɗum ɗon no woodi ɓe on tigi gasta jonnude e ɓen ɓe on tigi ɓeyni. Ɓeyngu makko on tigi jonnata mo zakka. Ɓiɓɓe makko ɓen o jonnata ɓe zakka. Mawɓe makko, ɓeyngu makko e ben makko, tawi kanko ne ɓe dépense de ɓen no kadi o jonnata ɓe zakka. Kono so tawi ko sadakaaji ɗin ni tun, yo ɓen ɗon taw atto heɓude. Aala ya'ulu. E janngino wonde ngol konngol ɗo no fira maanaaji buy, no e muɗum ɓeynugol goɗɗo fawto fereeji makko ɗin. Wa ya'uluhu, ko ɗo itta al aila, ɓeynguure on tigi. No toon al awlu bi maana al jawru, hara ko tooñugol. So ɓe ɓeyna aala, ko tooñi. E dhalika adna alla ta'ulu. Wa fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum. Dhalika adna alla ta'ulu. Jombe sonnaaɓe laaɓanɓe on ɓen, si on mari feere jombon ɗiɗo. Ma ɗum si ɗum gaynanta on, yo mari feere watton tato. Ma si on faala kadi ɗum waawi jombude nayo. Si tawi on anndi on nunɗata hakkunde sonnaaɓe mon ɓen, jombe gooto pet. Si on wattay ɗon, watton ɗon, ɓe jeyirɗon ka juuɗe mon ñaamo ɓen. Ɗum ɗo waɗata hara on tooñaali. Ɓay si tawi ko gooto, bata bajji yiɗa ka anida. Tawi ko gooto, wiigol a sendi, gooto sendantaake. Ko yo hendo fes, ɗon ara e tooñe ala, dhalika adna alla ta'ulu. Ɓe inna kadi ala, alal mizanu. Sa peesindirde piiji ɗiɗi, ɗum ɗa toowi, ɗum ɗa joli, ɓe inna ala, ma toowi. Ɗon ko toowugol, ɗiɗo maanaaji tati non, konngol ala no fira. Seeɗa Arabu ko haala lugguka, haala yaajuka. Konngol gootol ngol tindini ɗo maanaaji tati. Sa ari a tawi ngol konngol, ɓay ko kanngol tigi, ala ya'ulu, fus ala ko seedi. Ko honno anndirta ɗo ko tooñe faanda ngol konngol ɗo? Ɗa ko faanda ko toowugol, ɗa ko faanda ko ɓeynugol, ko soggande haala kan, ko nder haala kan. A annday ko fi on ɗum wona yewteede. Sa anndi ko fi on ɗum wona yewteede, a annday kisan o ngol konngol ɗo, ko hon ɓuri ko ngol faandi. O wi, "Wa khayru sadaqati", ko ɓuri moƴƴude e sadaka. Sadaka ittaaɗo ɓurɗo moƴƴude on, "ma kana an dhahri ghinan", koko tawata ko e yeeso ngalu, ko e nder ngalu, dhahara. Ene jooni, "Ana bayna dhahranikum, ana bayna adhhurikum", miɗo hakkunde moɗon. Ko sadaka yaltinaaɗo e hakkunde ngalu, maana fewndo ka on tigi mari ɗon. Harana ƴettugol beru pet. Ko fii honɗum ɗo nokku goo, Laamɗo maaki ko ɓuri moƴƴude sadaka ko a okkugol hara a marabuy. Ɗo o wi ko ɓuri moƴƴude ko a waggol sadaka kono hara hiɗa mari. Est-ce que ɗi konnguɗi no serti? Ko feeñi kon no serti. To o wi sadaka ɓurɗo moƴƴude on ko sadaka mo mara, o ñeeñina ɗon o itta. Ɗo o wi ko ɓuri moƴƴude sadaka ko marɗo. Ɗum ko alhaali yimɓe ɓen sertata. Na konngol makko ngu kanko Nelaaɗo piyondiri few. Neɗɗo yondiniiɗo, laɓɓinanɗo Allah, oɗo mo tawata si o okki ɓernde makko nde lijjitata few, yahata o niisita fes. Oɗo, si o wakkilike, o itti fewndo ka o mara ɗon, hay fus fayda. O wakkilike ɗon, o itti, kono ɓe wonki makko ke yiltata ko inna ndaari ko gerɗa hannde no jooni hay a mara ko ñaama. O ɗon ɓuri moƴƴude. Si ko ni alhaali on wayi, haray ittirgol ni sadaka on ɗum moƴƴude. Si tawi on tigi, tawi wonki kin no lo'i, si o itti fewndo ka o mara ɗon, yahoyay o haa ton jinna e sifa kon ko waɗi sadaka ɗon tun o inna ndaari. Si mi okkitirano ɗum, na ɗum ɗon mi dunkitorano ɗum ɗo, ɗum uddanana nde yolnde ɗo. Sifa ɓen ɗon on, ko moƴƴi e sadaka maɓɓe on, ko tawa hara ɓe mari buy. Fii wota ɓen, hara si ɓe itti, ɓe haqqille maɓɓe hucca e ɗum ɗon. Ɓe heɓoyta haaju, ɓe inna, "Ndaara ko mi wanno sadaka kon ɗum, to si mi ittaano ɗum ɗon, ɗum ɗon régli nan lan ɗi problème ji an ɗo." Sifa waaɓe non ɓen, ɓay woɓɓe kadi ko non wayi. Sifa ɓen ɗon ko ɓuri moƴƴude ɓe ittugo sadaka, ko yo taw hara fen ɗon hiɓe mari. Ko ɗum sendi e maanaaji ɗin ɗo. Ii, ɓay fii yo sadaka on yo baraaji makko on timmu tis, hara huunde ɗuytaaki, foti hara okkitirɗo on o niisitaali. Hara o wajitaali kadi mo okki on. Hara ko fii Allah o waɗiri. Si ko ɗum ɗo, haray baraaji ɗin no timmi. Ɗum non, ɓe tawata haqqille muɗum no e jawdi haa feƴƴiti, ɗum waɗi o hara ko lutti kon no ɗuuɗi fayda ɓuri ko okkitiraa kon. Wa man yasta'fif, mo ɓurnike, yu'iffuhu Allahu, Allah waɗa mo ɓurɗo, nefiniiɗo. Yani mo ɓurni hoore muɗum toragol. Allah wallay mo, o wona neɗɗo, mani, mo torataako fes. Imma Allah waɗna mo ngalu ngun ka nder ɓernde, ma Allah okkora mo ko beru ko yonata mo. El iffa, nefinagol piiji ɗin, no yahi taho, nefinagol kala ko haɗa kon ka sharia, kala ko kaani, ko ñiddi, ko tawata yimɓe winne ndaari ko kaari geri. Ɓorde e gere rewɓe ɓen, haa e jawdi ndin. Fayda ko ɗin ɗon iffa ko ɗon ɓurata arde. Telen ka rewɓe, telen ka jawdi. Jooni non ko yo neɗɗo yo eto, o wakkilano hoore makko taho fii ta o waɗu ɗi piiji. So on tigi wakkilike, istifaf, o woni rentiiɗo, tawa o ɓattorta telen ɗon, Allah wallay mo, hara ɗum ɗon ƴaaŋaali mo. Hara o wirtaaki ko yowondiri e rewɓe, o wirtaaki ko yowondiri e jawdi. Kono ko on tigi non wakkiloto taw eto, o toro Allah non ballal. So o wakkilike telen sengo makko, Allah kañum kadi wallitoto mo. Ko ɗum woni, "Wa man yasta'fif yu'iffuhu Allah. Wa man yastaghni yughnihi Allahu." Mo alɗinike, Allah alɗina mo. Istaghna, fayda ko tawgol, beru ko heɓi wo gaynanay ɗum. Si Allah waɗi e on, tawi on tigi no wakkili kañum ko beru ko heɓi wo, o inna min ɗum ɗo no gaynanami, ɗum ɗo yoni, alhamdulillahi. Allah wallay on tigi, o heɓa ngalu. Imma ko ngalu junngo, ma ko ngalu ɓernde. Kono ko on tigi etoto. So tawi o pooɗini wonki makko kin, ko ari wo, ɗum ɗon kanko na ɗum ɗon. Ɗum ɗon o yawtinin ɗum gite. A, on tigi wona e baaso nani. Sabu na en wi'ino baasal ngal, ko baasal ɓernde ngal. So tawi ɓernde ko waasunde, ko on tigi heɓi wo yonata. Muttafaqun alayhi, hadis on no fotta e sellugol mum, o wi, "Wa hadha lafdul Bukhari", ngol konngol ngol o soggi ɗo, ko Imamul Bukhari addiri ni. O wi, "Wa lafdu Muslimin akhsar." Konngol Imam Muslim ngol ɓuri raɓɓude ngol ɗo. Imam Muslim kanko o ñoggu, o juutinaali. Hadis heeɗo ɗon o kanko watti 527. Wa an Abi Sufyan, Sakhr ibn Harb. Inam Abu Sufyan, Abu Sufyan. Maƴi mi talani ma. Ene Abu Sufyan honno wiyete? Ha ɓurɓe hewde ɓe andata koy. Ko Sakhr ibn Harb woni inde makko nde. Kono Abu Sufyan on ɗum ɗon e sowore nden ɗum ɗon fooli. Fu, aɗum Abu Sufyan, Abu Sufyan. No hen Abu Hurayra. Abu Sa'id al-Khudri. Ɓe ɗo fof waɗa e sowoje ɗen fooli. Sakhr ibn Harb, o ɗo qala, o maaki, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaɗo Allah on maaki, "La tulhifu fil mas'alati." Wota on sonju e toragol. Ilhaf, alhafa ilhafan. Alhafa yulhifu ilhafan. Wala yas'aluna nasa ilhafan, en jangino mo ɓaawo. Ilhaf, e wino ko sunkingol. Voilà, non tigi. Pular amen ngal menen, ko sunkingol. E kaari no sunkininmi. Har so non mo ara mo en, ene, kono ko haaldude, ene, ko, kono mi ari do kadi, awa kam. A jo ha bolan seeɗa. Awa mi ari kadi do hara mi andintinnugol ɗon. E mi ari, mi ari, no sunkininmi. Ani jokka, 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 jokka. O wi ka toragol, tawn tigi jokkirno. O wi, "Fa wallahi, mi wondiri Allah, la yas'aluni ahadun minkum shay'an fa tukhrija mas'alatuhu minni shay'an wa ana lahu karihun, fa yubaraku lahu fima a'taytuhu." O wi, "Ta on sunkin ka toragol." O wi, "Sabu mi wondiri Allah. La yas'aluni ahadun minkum shay'an, hay gooto e mon torataako lan huunde, fa tukhrija, yaltina, mas'alatuhu, torande makko nden, minni, immorde an, shay'an, huunde, wa ana lahu karihun, tawa min le miɗo añi ɗum, mi yiɗa ɗum, ko mi jonniri mo ko hersa, fa yubaraku lahu fima a'taytuhu, o barkinane ko mi okki mo ko." Wi ta on sunkin, ta on sonju, ta on jokku ŋato ɗon e toragol. Sabu na so on tigi jokki ŋati ke torike ñande o, awa hino ɗo, a mi ari kadi ɗo, awa ɗo ko anintinugol on, awa ɗo haray ko haalduno ko mankon ɗon kon, awa. O wi sabu ko o woni e jokkude o toro ɗon kon, waɗa haa mi ƴetta goɗɗum mi jonna mo tawa mi weltora ko waɗi ko kafa ɗum. No gasa hara no woodi haa to jinɗo ɓurɗo mo. Kono sabu ko o jokki, o jokki, o jokki, o sunkini kon, mi ƴetta ɗum mi jonna mo. O wi waɗantaake barke mum. Waɗantaake barke mum. Ko Nelaaɗo ma kan no Umar kon, ndi jawdi si ndi ardi e ma hara na toraare, ƴettu huutora. Kala jonnuɗo ma. Tawi ko jawdi dagiindi, ƴettu huutora. Tawi a toraaki, a wonaali e ƴeewugol. O wi kono toragol ngol, o wi accu ɗon. Toragol ngol si na hara ko ɓe tato ɓe wi'anooɓe ɓaawo ga, wota on tigi naatu e muɗum. Nde on Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko dokko. Jooni sa ari, an landike mo beru pet, o jonnete. Andi, oya, goɗɗo neldi Nelaaɗo dolokke. Na watti dolokke on, tawi dolokke on no laba. Yimɓe fof wi, apprécie, o dolokke, on no foddani on. Goɗɗo wi, Nelaaɗo o kammo. O ndaari mo. Nelaaɗo ƴetti mo jonni. Yimɓe ni ndaari ko gerɗa. Nelaaɗo o kama dolokke on, neldaama dolokke on, o wattike mo tawi no hawri, pellet, Nelaaɗo no yiɗuno oɗo dolokke. Mo hawrani mo no foti, no nanondiri. Hiɗa andi Nelaaɗo ruttata toriiɗo. Kala toriiɗo Nelaaɗo okkay mo. Toroɗaa mo ɗo. Ndaari golle ma. O inni, "Wallahi mi tororaali o. Toraaki mo o dolokke ɗo, fii ko mi ɓorno, mi parno, mi yaltida e muɗum. Ko mi torori o, ko mi waɗino e kasange. Ko o ko mi henda mo, Nelaaɗo ɓornike mo, ɓortike. Alhamdulillahi. O ɗo mi ƴetta mo mi mara. Mi wasiyo, si mi maayi, ko o ɗo mi waɗante kasange. Ko sabu ɗum mi torori nani." On to tawi fof fanki. Maanaam ɗon hiɓe addi ɗum ɗon ka neɗɗo préparugol wano kasange muɗum hara himo wuuri, no dagi. Ɓe wi ɓay si tawino ɗum moƴƴa, Nelaaɗo ma kayno, iye, an wona e miijagol ɗum an no prépara fi kasange jaha hiɗa wuuri, kono ɓay o fanki ɗon, walli o ko tagriru. Maanaam mum shahidu on ko wonde Nelaaɗo ɗo, ko Nelaaɗo andini jama on, wota on tigi suttin hoore mum toragol kadi ŋato ɗon waawa si tawi ko kalifu. Sabu na si o jokkiri non, o jokkiri non haa o hendike fayda nafata mo. E yii ko e fayda torotooɓe ɓen. O larsan fasil karan on tigi heɓirta barki e muɗum. Rawahu Muslim, ko fillere sen ko Imam Muslim. O hadis heedɗo ɗo, kanko watti 528. Wa an Abi Abdurrahman, Awf ibn Malik al-Ashja'i. O ɗo Awf ibn Malik, non ko mo lolliri ɗo, ko Abu Abdurrahman on ko fayda anndaka. Ko Awf ibn Malik al-Ashja'i, ko ɗum woni ko annda, ko ɗum o lolliri, ko innde makko nden. O ɗo qala o wi, "Kunna inda Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tis'atan aw thamaniyatan aw sab'atan." Men wonino ka Nelaaɗo. Men woni ɗon, tawi ko men jeenayo, ma njeetato, ma njeɗɗo. O iwri dow. Ko men jeenayo, ma ko men njeetato, ma ko men njeɗɗo. O yejjiti on nde, si yimɓe no jooɗi, a kontaali, ko a hottoto woni, ta hotto tun juste nokku ngootu. Fa qala, Nelaaɗo maaki, meɗen jooɗi tun, menen e Nelaaɗo, meɗen jooɗodi, men no gasa ko men jeenayo, ma njeetato, ma njeɗɗo. Nelaaɗo maaki ɗon, "Alaa tubaayi'uuna Rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam?" On baayondirtaa e Nelaaɗo on? Nelaaɗo lanndii ɓe ɗum. "Wa kunna hadithi ahdin bi bay'ati." Tawi ko men heyɓe baayondirgol e makko. Meɗen baayondira e makko neeɓaali hay seeɗa. O inni enen on baayondirtaa en, en wiino ko wiyetee mubaaya ko jonnugol on tigi aadi. E ko heewi kon ko watte ko hakkunde, na aadi wo aadi, na hakkunde yimɓe wo fow. Ko hakkunde lanɗo on e laamaaɗo on. Laamaaɗo on ƴettana laamiiɗo on aadi wonde nananay mo, ɗoftoto mo, iwtiray ɓaawo makko. Imma waɗa condition ma o wiya, "Menen meɗen ɓaawo mon tun, hay si men maayay." Na non non foti. Foti meɗen ɓaawo moɗon fanni hiɗo waɗde ko moƴƴi. Meɗen apprécie konnguɗi ma ɗin, fannin kuuɗe ɗen no yaadi e majji. Kamɓe ko ɓe inna non, si tawi na Nelaaɗo, hara ko goɗɗo goo, ɓe waɗay gaydu. Meɗen ɓaawo ma, meɗen ɗofti ma, fannin hiɗa jokki deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo on. Fannin ɗo yamirde ko moƴƴi haɗa ko boni. Amma Nelaaɗo, kanko ka meɗen ɓaawo ma, ɓay Nelaaɗo yamirta sina ko moƴƴi. O haɗata sina ko boni. O wi, "Enen on baayondirta e Nelaaɗo on?" Ɓe fof ɓe ŋalɗi, puisque ɓe baayondiri e makko ko neeɓaali. Fa qulna, men inni, "Qad baayanaka ya Rasulallah." Men baayondirne ma goy. Gasa hara, gasa ɓe yejjiti. En baayondiri e maɓɓe. Ɓe nawyi jooni, ɓe yejjitay. Gasa ɓe yejjiti. Ɓe inni, "Men baayondirino e maaɗa goy." Summa qaala, o maaki, ɓaawo ɓe wowlugol ɗum, o maaki fayin, "Alaa tubaayi'uuna Rasulallah?" On baayondirta e Nelaaɗo Allah on? Ɓe anndi jooni na yejjitu, o yejjita. Fa basatna aydiyana wa qulna qad baaya'naka ya Rasulallah. Men fonti juuɗe amen ɗen, men inni, "Nelaaɗo, men baayondirino e maa goy." Fa ala ilama, waɗi alama kono ko ilama. Fa ilama nubayi'uka. E ko honɗum kadi non men baayondirta e maa jooni? Hino juuɗe amen ɗen. Kono non men anndintinne men baayondirino e maa. Fa qaala, o maaki, fahin, maana baayondiri e an kadi fahin, honɗum? Ala an ta'budullaha, baayondiri e an ƴettude an aadi, wonde on reway Allah. Wala tushriku bihi shay'an, on shirkanta mo hay huunde. Wassalawatil khamsi, e julɗeele ɗen jowi, on juulay ɗe. Wa tuti'u Allaha, on ɗoftoto Allah. Baayondire an e ɗum. Wa asarra kalimatan khafiyatan, o wi o suuɗi konngol, o sowndi konngol suuɗungol, suuɗitiingol, wowliri doy. O maaki, "Wala tas'alu nnasa shay'an." Ɗon o townaali. On lanndataako yimɓe ɓen hay fus, on torataako yimɓe ɓen hay fus. Ɗum kadi ƴettiɗen ɗum aadi. O maaki, "Ko ɗum ɗo mi faalaa yen aadodu. On reway Allah, on shirkanta Allah hay fus. Julɗeele ɗen joyi on juulay ɗe, on ɗoftoto Allah. On torataako yimɓe ɓen hay fus." On tumaati, o wi, "Falaqad," taban ɓe waɗi kisan, ɓe ƴetti on engagement ɗo. O wi, "Falaqad ra'aytu ba'da ulaika nafari." Kanko Awf ibn Malik mo fillito, o wi'i, "Wallahi mi yi'i yoga e ɓen ɗon, nden fedde ɗon, ɓen tawanooɓe ɗon nden ñande. Mi yi'oyi ɓaawo ɗum, yasqutu sawtu ahadihim, no fukko yana, sorto yana, sawru goɗɗo e maɓɓe, tuggordu goɗɗo e maɓɓe yana. Tawa him o ƴawa ka hoore mbaɗɗateri makko, sawru ko o tuggotonoo ko maa ko joginoo kon e sorto yana. O wi, "Fama yas'alu ahadan yunawiluhu iyyahu." O lanndata ko hay gooto yo addana wi, "Addanin ɗon." Tawi on okka, "Addanin ɗon." Hay ɗum watta. O cippoto, o yaha o ƴettoya sawru ndun, o ƴawa. Hakken tan nandu e toragol. E jonnin ɗon watta few. Hakken ko ɓe hunni aadi, ko ɓe aaduno e Nelaaɗo kon sallallahu alaihi wasallam, wonde ɓe torataako few. Hay si goɗɗum fuutike ɓe yani, goɗɗo no ɓatti ɗon, o wiyata jonnan ɗon. Jonnan ta nandutu e okkan. O yaha o ƴettana hoore makko. Hadis on rawahu Muslim, ko filli hadis on ko Imam Muslim. Darɗe won ɗo. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okkor en jikkuji sifa ko ɓe marno ko. Allah waɗa en yondiniɓe. O okkora en ko yondinoren. Allah faami en diina kam faamu selluɗo, aska en kadi gollitirgol. Ko faamuɗen ko jaɓanen ko wonɗen e gollude kon fof. Allah waɗa en julɓe moƴƴuɓe. Koran yaajene newende ɓutto teddunga ittanen sattendeji ɗin fof. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ɗo landal ƴewngol Côte d'Ivoire. Wonde man ɓe heɓi tumbere toon, kamɓe musidɓe mawniɓe toon ɓe. Goɗɗo toon noon toon yeeyo cigarette, cigarette no galle makko, mo jogii jawdi seeɗa. O ƴetti sarse gollangol ɓe, wo ɓe inni yo accu ɗo. Kamɓe cigarette woni galle makko. Ko honɗum, honɓe faala gollude e tumbere nde? Ko juulirɗo. Faala gollude. Ɓe noon ƴetti noon sarse mum. Jama on wi yo accu ɗo. Ay, cigarette ɗum no yeeyi. Est-ce que haray ko ɓe jogii dalil ka Islam? Gali ke landal ngal ɗo ko Côte d'Ivoire to ɓe heɓi tumbere, kamɓe jama wonirɓe toon ɓen, ɓe faala darɗo ɗon juulirde e nden tumbere ɗon. Jooni noon wadde cotisation. O goɗɗo goo noon ƴettanii ɓe charge waɗugol buy toon e juulirde nden. Kono, yani, neɗɗo jogiiɗo moyen, jogiiɗo jawdi, kono ko woni ɗaɓɓirde jawdi, ko cigarette o yeeyata. Woɓɓe maɓɓe noon inni o, ɓe muññike hay si o darnaali juulirde nden. Haray ko honɗum l'islam o wi e ɗum? Ɗaɓɓirɗo jawdi cigarette tun, ɓe wi ɗo kadi ko tun, yani ko cigarette tun woni ɗaɓɓere makko nden. Yarlino sella ka ɗaɓɓirowo wano cigarette jawdi, so heɓi ndin jawdi, no sella ka o wallitora en fi mahugol juulirde. Si tawi ko kanko tun darnani hoore makko juulirde, hara na enen wi wallito men. Kanko tun o darni juulirde, cigarette o yeeyata. No sella juulugol ka juulirde ɗon. An hiɗa waawi arde juula ɗon. Kono wiigol ar faabora men ɗum ɗo ka golle amen ɗo, hara ko enen ɗaɓɓiri mo, ɗum ɗon haanana julɗo on few. Haanana julɗo on ka o ɗaɓɓira ballal neɗɗo wonɗo e ɗaɓɓirde jawdi ndi fof ka fuɗɗi haa ka hatti kono harmiri. Sabu cigarette on no harmi, fiimugol ngol no harmi, moƴƴingol ɗi ngol no harmi. Sabu yeeyugol ngol ko harmiri, ko tawde ko wallitagol fii ko harmi. Ko Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan." Wallondire e ɗiggugol e ɗoftaare Allah e waɗugol ko moƴƴi, tan wallondire hoore bakkaatu. Yon noon nde wonno fiimoowo on no jogii bakkaatu, tawde cigarette on lorray cellal makko ngal. Cigarette ko woni e warde yimɓe ɓen kon e nder aduna on par hitaande, no ɓuri ko covid on e warde kon goy. Ko ɓay tun wowlooɓe ɓen ko ɓe faalaa kon ɓe on woni e mabbinde. No woodi ñabbeeli buy tiiɗuɗi ɓuri o covid fes, kono covid on kañum heɓi jaahu. No gasa no woodi ko woni nder ton. Cigarette no harmi few, wona wiide harma dagaaki ko sama kala ɓe woni. No harmi. No jogii ko ɓuri nawnaaji 30 ko addanta neɗɗo. No wona sabu kadi yimɓe maaya. No jogii lorra, no luuɓi. Allah subhanahu wa ta'ala ko wi, sifi Nelaaɗo on, o wi, "Wa yuharrimu alayhimul khaba'ith." Nelaaɗo on no harminana yimɓe mofte mum ɗen soɓuɗi ɗin. Pellet, cigarette koko soɓi. Sabu na e gooto suuma e darata ko o ƴetta awa, paquetji ɗiɗi Marlboro ni mo naɓande esiraaɓe makko. Ma mo naɓande karamoko makko en, ma mawɓe gorol makko ɓe. Wala kulli, jooni noon ɓay ɗum ɗo no harmi, tawi ko ɗum ɗum tun o ɗaɓɓirta, ko ɓuri moƴƴude kon ka reenaare, mi naal no harmi de, o addugo jawdi ndin waɗa ka juulirde. Fii o waɗi ton hatta juulirde nden juule e muɗum, mo juuli kadi o heɓa baraji ko juulirte kon. Ko woni kanko on o heɓata baraji few. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah ko laaɓuɗo pos, o jaɓata kadi sadaka sina ko laaɓi. Kala ko jilli kon o ala haaju e muɗum. Ko luuɓi kon laaɓa o ala haaju e muɗum few. Kono haɗata, si tawi ɗum ɗo mahirama juulirde nden, hatta juulirde nden haray no sella. Kono ko minin ko ɓuri moƴƴude ko hara ɓe jaɓaali. Si tawi ɓe jaɓi jooni, on ari o finansani ɓe nden juulirde. Ɓe aroy ɓe jooɗike ɗon jooni, almaami no waɗde khutba. Kanko on finance ɗum himo jooɗi. Est-ce que ɓe suusi wiigol ɗon cigarette no harmi? Ko ɗum defata on tigi no harma dagaaki. Si tawi jooni on tigi no ñaamande mo cigarette on, o suusa wiide cigarette no harmi. A, karamokooɓe satta on ɗum ko ɓe sino ɗon, o suusa wiide cigarette no dagi. Ɗon wa lombo ɗon harma dagaaki. Waɗay haa tawa jooni on tigi yahino ko goonga kono o suusa wolde goonga kam. Parce que o naftori. Jooni noon, ko ɓuri moƴƴude kon, taɓe waɗ ɓay, si tawi jooni hara ko nawnuɗo, urgence, fii dandugol nawnuɗo, ko opération, goɗɗo wona e opéreede. O inni, "Ah, mi de la wawi financé fii opération." Jaɓen. Parce que ɗum ko dandugol wonki, ko darura, woni ko obligatoire. Ad-darurat tubihul mahdurat. Si woni feere alaaji ɗin, haray ko harmuno dagike. Kono ɗum wona obligatoire taw. Wonaa obligatoire. Ɓe waawi juulude juulde goɗɗe goo wooduɗe. Si ɓe waawi juulde, si tawi alaa fes, ɓe waawi juulde ka cuuɗi maɓɓe. Ma ɓe waɗa angaare ɓe juula. Wonaali darura, wonaali obligatoire. Jawdi harmundi ndin, ndi huutotaake sina fewndo ka obligatoire. En tout cas ɗo, min ko minata ɓe, ɓuri moƴƴude kon hara ɓe jaɓaali fes. Ɓe ɗaɓɓira nokku goo, wa billahi tawfiq. Naam, landa sakkitingal ngal noon, naam. Sika, juulugol ɗo, lebal ɗo makko no ɓe, woni sotti sujji, ka imma ko, jottagol ngol ɗon gokkun silmo. Ko honto e mum wonti wiyata Allahu Akbar? Iwrugol ka sujjugol ka, ka ɓantagol baada, jottagol ngol gokkun. Ɗo so tawi neɗɗo no immanaade ɗimmere, maa no immanaade nayaɓere, ko wiyete kon jalsatul istiraha, jooɗande fowtagol. Nden ɗon ari hadis, Malik ibn Huwairis, wonɗo ka Sahih Muslim, o wi, "Mi yi'i Nelaaɗo, si mo immanaade ɗimmere, maa ɗum nayaɓere, o immataako taw haa o lanna jooɗaade." Ɗon hadis o no tabiti few, Nelaaɗo waɗirino. Ko heddi Malik ibn Huwairis ko ka hitaande jeenayaɓere fergo Nelaaɗo o ari Madina, o janngi juuɗe Nelaaɗo. Hari woni ko Nelaaɗo ko hitaande wootere wuuri ɓaawo ɗum o faati. Fuqahaa en ɓe inni o Nelaaɗo ko waɗiri ɗum hari o ronkiti. O heɓi ɓanndu, ɓanndu ndun teddi. Duuɓi ɗin toowi, ɓanndu ndun teddi, o ronkiti. Tawi jooni o immagol tun, o hawto, tawi no sattani o, o jotto, non so o immo. O anndi o wiɗo ko immanagol ɗimmere e immanagol nayaɓere. Tawi ɓe immanagol tataɓere non. Ɗon aslan hari mo jooɗi, mo jooɗi tawi. Ɗon wona e sujuudu wona immaade. Immagol e sujuudu direct, ko si ko ɗimmere on tigi woni yahande, maa si ko nayaɓere on tigi woni yahande. Ahlu hadis, yimɓe hadis ɓen ɓe inni o wayi. Ɓay tun Nelaaɗo waɗi, o wi'aali ko ɓay mi ronkiti mi waɗiri. O wi en jaɓay wonde ko sunna. Ka fewndo Nelaaɗo, piiji goo yahayno haa nokku goo, ɗum ɗon monte, goɗɗum watte. Maa ɓeydite. No gasa hara ko ɗum ɗon Allah holli ɗum ɗon Nelaaɗo wonde ko non juulirte ka lannoode e ngurdam makko. Ɓeeɗa wi, "Ah, si tawino ɗum ko sunna nun, Nelaaɗo fuɗɗuno ɗum gila law." Filli ɓe julde Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam, ɓe fof ɓe fillaaki sifa nden ɗon jottande, sina Malik ibn Huwairis. Ya akhi, ɗum ɗon fof, ɗin argument ji ɗon fof wona ko jaɓi. Almuhim, jooni non, wiigol Allahu Akbar ngol, ko fewndo on te on tigi wiyata. Ko si on tigi arti ka jottagol ɗon, o wiya Allahu Akbar, o jooɗo non, o immo. Ka o jotto, immo non, o jottoto hawga nde mo immo yo non, o wiya Allahu Akbar. Ɗum non ko fewndo ko ɓurani on tigi o. Mi ali ka windi wonde ko yo on tigi wi Allahu Akbar so immo, maa ko immo daro haa o fewa so wi Allahu Akbar, maa ko yo immodu e mum. Allah immodugol e mum ngol ko ɗon ɓuri moƴƴude, kono ko on tigi waɗi ɗon wo haray ella alaa e muɗum, wa billahi tawfiq. Jooni noon ɓay buy e meɗen naa ɗo juulirta juma.